assalamu alaikum maire. Maaleykum salaam. Nee na ara cappa so emsi gunaso woni hollam taw ɗo emsi gunas o emsi gunaso ko min ƴewtamude min poti yaade ɗo joni so dijel lawso won maquette goto min jeeli yattinde ɗon ni quoi. onon yetto jiya depuis 2007 ha joni koye maquette jarton so mbiyama ni mbiyon hetto rappa yetto jiya haaɓe ta ja jof fende kawren leñol yo digob galere cayde heewa e guero yo dogi haadi data inal jangowo jamal came ta yo je laws nere sar balak nere yo